Kiɗen anndi itti jamaanu mawɓe ɓaawo ɗo, haa ka fewndiɗen ɗo. Si debbo wuuri, ko Allah ma e gorko. Si gorko kañum kadi noon wuuri kañum kadi, ko Allah ma e debbo. Kono itti en ɓooyi nande ɓe rewɓe en, a nanay a haalay fii gorko to ɓe innama, "Ah, ɗi goreeli ko baaɗi tun." Hannde ndaaren ko fii honɗum rewɓe ɓe daroto inna worɓe ɓen ko baaɗi. Ko honto ɓe tippi haa ɓe haala ɗum? Hannde noon vidéo on ko particulier goy, wanaa lande ma jaabanɗe. Ko yananay woni rewɓe ɓen seeɗa banndiraaɓe men ɓen. Gasa ñalaaɗe arayɗe ɗen, en yananay kadi ɓe annduɗon ɓen. Ɗum ko ene, mi ittata toon hoore an goy. Yo. Debbo on, jiwo on ka o mari duuɓi 15 haa e duuɓi 25. On anndi on tuma ko hombo nantata? Continent africain on. Hakkil ɗuuɗa, ko ɗayri tun. Ko a innay mo ɓadii tun, o doga o ara. Ay ko tuma heɓuɗa haaju ma on wo, a dogay mo tun, aɗa inna, "Ah, ndaaru waandu ndun, bareeru ndun." O heɓi haaju makko on, o dogi. Kono na ɗon fof yurme. Yehen, ƴawen seeɗa. Itti ka heɓi duuɓi 20, 25 haa 30. On tuma debbo no waytata continent européen, ka wonde wuurde ɗo. Ɗum no waytata Paris en, Allemagne en. Amitié ala, ko intérêt. Si a ala oto, a ala ɗum ɗo, a ala ɗum ɗo, on welda. Recherche ala, na ono, na laawi gooti marɗo. Kono ɗon fof hino nano. Accu haa o heɓa duuɓi 30 haa duuɓi 40. On tuma haray mo waytata continent américain on, ka Donald Trump en. On saa'i ɗon, hara himo piiridi e fof, himo heɓani ɓeeɗa. Haɓidiino e fof, a ɓadoto mo tun, o inna ma hey, freni haa ɓuuɓa goy. Ayi min ka ngurdan an, ɓiɓɓe an ɓen ko min yoɓata. Suudu an ndun ko min yoɓata. Oto an on ko min yoɓata. Ɗum ɗo ko min yoɓata. Ɗum ɗo ko min yoɓata. Si a accitara hakkille an, ko wonɗa yoɓude kon, ko ya ƴettu jonnaa mo. Si na ɗum, on nantondirta. Ko on to non ɓuri yurmude. Ayi ka itti ka 40 haa nawri yeeso, woni ka 40 ans haa nawri yeeso. Itti ka 40 ans haa e 50 ans. On saa'i ɗon non, debbo on haray himo nanndita e seeɗa. A anndi haray nawyaali, kono non hannde kadi jiwankaaku ngun, curɓayaagal ngal feƴƴi. On saa'i ɗon debbo on haray himo nanndita wa Libi, wa maana Burkina Faso, maa ɗum wa Ukraine en. Passé mum on fof koko laɓa, ko Muammar Kadhafi en, ko Thomas Sankara en, ko waytata non. Kono eɗen fof eɗen anndi ko fewndini ɗon, ko nambaraaji moolanaaɗi. Ko sina, si honno, ko sina coup d'état wo, ko coup d'état. Sina gere wo, ko gere. Eɗen anndi le, ko feƴƴi kon, koko laɓa, ko fewndi kon, no metti sifaade. Eɗen anndi le futur makko on kon fokkiti ton. Ko fof ko e nder niwre. Wona ɗo ko e nder fitaare ɗo o fokkiti. Fus alaa ko assuri e mum. Kono ko ɓuri ɗum annaade, ko si en feƴƴi ka duuɓi 50, woni 50 ans, haa e 60 ans. Ah, ɗon noon sonnaajo on. Hara on saa'i mo nanndi tawa Rwanda, wa Sierra Leone, wa Liberia, wa ɗen leyɗe nantayɗe e noon. Gere on no gookiiji ɗin ari. Duulike ko duuletee kon fof. Ɗi rewanii ko rewtantee kon fof. Hannde noon ko yo yaw ka buruure, ko yo ɗaɓɓirɗaa baape wo ko mees. O yaha hoccoyɗaa mbullaari, mbukululdi, o inni ɓe waɗa ko make-up. Ɓe yaha ɓe sirtoya kool, o waɗa faux ongle. Maa sina ɗum o yaha ɓe ƴette gonga ɓe cakkuɗe. O anndi on no nebban kosan ɗan. Wo ko rouge à lèvres, ndaara si ngari heddoto seeɗa. Kono ɗon fof anndi kon to yurmi. Ko tuma o heɓi duuɓi 60, woni 60 ans, haa e 70 ans makko. 50 ans on dal nawri dow. On saa'i haray debbo himo nanndita wa Syrie, wa Afghanistan, wa Pakistan, wa Kyrgyzstan, wa Oman en. Ɗen leyɗe waytata ɗon. Fop hino anndi ko honto woni. Kono hay e gooto yahata. Wona min, wona an wonɗo ndaarude on. Aw ko ɗum ɗo wonano hannde fii rewɓe ɓen. En yanano e non worɓe ɓen kadi. Wata on mono banndiraaɓe. Ko jikku mooɗon min woni haalde.